assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe. assalamu alaikum kala biyo mbimi e mbimami. On calminama ko min Ndiaye piindi tv ko min Ndiaye émission mon min e mon mi salmini mon moni kala e mon. hande en gari ɗo huccidde mon wona hunde welde wona hunde webde kono ko neddo dañi fof yo yettu Allah. enen gandi chaîne men piindi tv chaîne mo ganduɗa ko onon jiɗen ɗum koye mon darne mon e yidde mon e kala saha ha chaîne o yettimo ɗo yetti ɗo. on chaîne hande heɓi caɗele musɗe sabu ala bawɗo wadde accès e on chaîne. kala golle gollenoɗe hen duuɓi e kitali tampere tampenoɗe hen fof wi ha laaɓi e on chaîne. eɗen gandi gollade duuɓi e kitali no wayi musde ni tampere tournage tampere ardiɓe kala guiley financement sabu en gandi chaîne men piindi tv ko chaîne mawɗo. chaîne so yeehi ha dañi 258 000 abonnés wona chaîne pamɗuɗo. investissement ji baɗaɗi hen ɗi foof ne heewi machallah kono foof ko onon semmini men onon yidɓe ɓe nde taw noon guila nanguɗon ha joni on gaccani. on chaîne hande ko ligga hen ko foof fina subaka wiye haydara yiyetake hen. a yiyata ni logo chaîne piindi tv ko hunde musde ha wona seeɗa. j'ai même pas les mots nde tawnoɗe balɗe foof. bon je peux dire que mi anda ɗum ko rafi mi anda ko woni sabu no muusi no muusi no muusi. mi ala na waɗa il faut min kuttidire mon min kalde mon onon bandiraɓe nde tawno ko onon cembini men. ɗum noon on chaîne hande hay goto anda to hetti. bonɓe ndewi hen bonni eɗen duwo noon ya lewru korko gonaɗo ya hormo nelaɗo yo Allah feññin wadɓe ɗum ɓe ha pawee junngo. sabu noon ɓe bonni ko jikke e yakar leñol foof wona tan personnel piindi tv wona tan ardiɓe piindi tv kono leñol foof no wurno nde tawno ko onon jiiɗi piindi tv ko onon cemmini piindi tv guila e partage uji mon guila e like uji mon guila e commentaire uji mon kala ko nanna olon jeeɓa. ɗum noon o waɗi ko leñol foof. ɗum noon mala ñaago mon piindi tv waɗi créé chaîne goɗɗo kesso même logo o woni hen jeehe mbaɗon abonné en masse. min jiiɗi ko dañde 1 million d'abonnés e lewru ndu. min kollita leñol fulɓe wona leñol pamduɗo. vraiment ko hunde musde ha wona seeɗa sabu liggade duuɓe kitali ñalawma goto bonɗo daro bonna foof Allah wawi feññinde yo Allah feññin foof e daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ɗum ɗon bandiraɓe on jarama kala ko ngakke halaka en ñaguima yafuya nde tawno hande ko ɓernde yimɓe kaldata surtout min Ndiaye on jarama.